بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on ñaganama Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴere en gandi e yewtere meɗen nde mbalteɗe oɗo programme mbiteɗo yeete. bandiraɓe sehilaɓe hande jittode yewtere meɗen toɓɓere meɗen yewti ko e toɓɓere waɗde fayida no fewi woni farillaji salliga. bandiraɓe sehilaɓe ne gandirɗon wondene farillaji salliga koɗi jeeɗiɗi. farilla gatiɗo o hen woni anniyade, saabu diine o ala ko neɗɗo waɗata ɗo ɗum woni hunde jaɓande so anniya waɗani hen. gollal kala ngal neɗɗo o golloto e oɗo aduna e oɗo diine alay saaga sarɗiji ɗiɗi gona hen gam gollal ngal jaɓete. gollal sarti kadi ɗo woni alay saaga ɗum wona ko gandanɗa hoorema koko fawi e anniya, alay saaga ɗum fawo e anniya. gollal manam sarɗi lewtuɗo hen woni alay saaga ɗum rewa mbaɗa ɗum ni ne gandanɗa hoore ma noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗatno ɗum woni wiyete almuwafaqa. bandiraɓe sehilaɓe on woni sarɗi mo gandanɗa hoore ma kambo woni gatiɗo o, wona ko haalte noon gandanɗa hoore ma a wiyatmi anniyima salliga ala ko nder ɓerde ɗum heddoto anniyi ko nder ɓerde ɗum heddoto wala ko gandanɗa hoore ma ɗemgal ne ɗum inda. rewti ko hen bandiraɓe sehilaɓe woni lodde yeeso ma. si wiyama yeeso woni ko gandanɗa hoore ma sika hucciti neɗɗo o ko ɗum jiyata e muɗum e yeeso muɗum ko ɗum woni ko gandanɗa hoore ma kam ɗum poɗɗa lodde haɗa salligo. fuɗɗorɗa dow sukndu a memata sukndu seeɗa, saabu min mbawi ma la yatimmul wajib illa bihi fa huwa wajibun. kala ko gandanɗa hoore ma farilla o wawa timmu si wona a addu ɗum on ta ɗum lodde ɗum wona ko gandanɗa hoore ma ko ɗum farilla. alay saaga nawara seeɗa e sukndu he kadi ettira ɗo ko gandanɗa hoore ma sa ƴettima nofru ndu tan loota ha jahɗa nofru wonndu jaaha lotɗa ha jippoɗa less wahare he seeɗa ko noon lootirta gandanɗa hoore ma kam ɗum woni yeeso ngol. kono sa looti woni hen farilla ko lotgol ngol lawol gotol, sa looti ha ɗum hoftidini yeeso ngo foof lawol gotol on sa a addi farilla o. kono noon kene sunnina dewtina hen manam lawol ɗimmol, dewtina hen kadi lawol taɓɓol. si ka waɗi nayɓol de a jooñi, comme nala sa sallam wi kala mo ganduɗa hoore ma a addi lawol nayɓol ya andu an a andi ganduɗa hoore ma ka jumɗo ka jelluɗo ko ganduɗa hoore ma kam ɗum woni keerol. bandiraɓe sehilaɓe caggal de neɗɗo o looti yeeso muɗum rewti hen ko lodde juuɗe muɗum. lodde juuɗe noon hewɓe pondata ko wondene a sooɗinomo gila puɗɗotoɗa tan saɗa loota juuɗe ma ko ɗo puɗɗortoɗa, ala saɗa loota juuɗe ma kadi puɗɗortoɗa ko dow ga, manam juuɗe ga puɗɗorɗa peɗel to puɗɗortoɗa gam gandanɗa hoore ma haɗa loote juuɗe ma gara ha jippuɗa e suɓɓude he kadi ko noon juuɗe ɗe loototo. maska hoore ma jaaha garta maska noppiɗi kadi hono wiide maska masgol noppi kadi yimɓe hewɓe ponnan wondene sa nahni kollima e nder wudde he tan mbaɗɗa ni sa nahni noppi ma nder wudde he ala saaga hondu woni nder wudde he ndu yalta wudde he ndu rewa ɗo foof ndu naata e nder nofru he foof. ɗum alay saaga kadi ɗum wona hen. bandiraɓe sehilaɓe on sa alay saaga kadi loota kosɗe ma kadi loota kosɗe ɗe laabi tati, fuɗɗora kosgal ñaamal dewtina hen kosgal nanal hen. alay saaga kadi neɗɗo o wono ganduɗa hoore ma ko jacciɗo woni hunde nde mbata ɗoppu ha loota ngal ɗo tergal boppa ha ngal sodde loota gon ngal ala. alay saaga hunde woni ko rewdiri, alay saaga hunde wona ganduɗa hoore ma koko yacci. ɗum woni alay saaga kadi neɗɗo o yirga lotgol ngol a rewnata hen ndiyam tan, alay saaga jirga ɗum sa waɗi ɗum tan woni a addi farillaji salliga. wadde alay saaga anniye woni hen, rewti hen woni lodde sulmade, rewti hen woni lodde juuɗe ma, maskude hoore ma e hono wiyete kadi sa maski hoore ma loota kosɗe ma kadi hono wiyete jacceɗa e hono wiyete kadi jirga. ɗum ɗon woni farillaji salliga.
wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.